bandiraɓe jamaka yoɓe gandu ko alhaji Mamadou Saïdou jaɓɓeteɗo hande alhaji Mouhamadou Ibnu Saïdou jaɓɓeteɗo hande e Thierno Ahmad Tidiane e Thierno Ahmad Tidiane yoɓe gandu ko ɓen yoɓe gandu ko ɓen de gonɗo e jaɓɓede hande haalaniɓe ɗum o wi o haalniɓe ɗum kanko Thierno kamɓene ɓe mbaɗi ɗum kamɓene kadi ɓe mbaɗi ɗum bandiraɓe arɓe alhaji Abou Ndiaye o wi bandiraɓe arɓe ɓe alhaji Abou Ndiaye ɓooyi nande inde makko o wi ɓe ɓooyi nande indema min jiɗino min jiɗino yiidema yiidema hande Allah hoddiri ko hande Allah hoddiri yoɓe jiye sababu o noon sababu o noon ko alhaji Ahmad Yaya ko alhaji Ahmad Yaya min calmini Abdoulaye Wolle e délégation mum gardoɗo e gardugol Abou Ndiaye amin beltinimo amin beltini Allah e nelaɗo mum kono amin beltinimo kono noon mo yettani Allah yettata sababu o ko Amadou Yaya Ndongo baɗɗo e Galoyabe guila hanki taw wona hande so tawi Amadou Yaya woni sababu forage arde ɗo e Galoyabe mi ɓaar tan ko weltare par ce que guila amin jogui forage Hamaraɓe o waɗi ɗo henne gasoil uji o addi ɗo henne motoraji o addi ɗo pompe kala komi mankira e ndiyam o walli min wadde hande so woni sababu addudemoɗo forage e Galoyabe ko weltare tan kono noon ha hande amin beltono Allah amin beltono Abou Ndiaye nde tawno hoolede weeɓani o hoolama o waɗi kadi hoolare ha timmi nde tawno ɗo diwan oɗo ala fof to forage makko waɗaka minen Galoyabe naaɓe ɗo min beltimi no feewi nde tawno sa addanama ndiyam a addanama ko feewi mbiɗa ko ya laaɓ mbiɗa ko yo diine ma sellu par ce que sa yiiɗi diine sa ala ndiyam a wawa so tawi ala ndiyam a wawa sellude wadde hande min beltinima Allah min beltinimamaɓe min mbiya tan juutde balɗe e moƴƴude battane en jetti Allah kadi en jettanimo Allah en jettanimo Allah guila hanki taw wona hande kanko woni Amadou Yaya Booli o wiyama Ndongo Sané daɓɓel to wulango ko maaye radde fof kadi ko jawgal rondi somin kalnama ɗo délégation Abdoulaye Wolle Ndiaye mo Madina Gounass e délégation muɗum garɗo ɗo so neɗɗo yetti Allah yo yettu sababu o ngari so wonano kanko min ɓooyi nande Abdoulaye Wolle Ndiaye min ɓooyi nande golle makko e diwan he e nder région de Matam e nder aduna o foof wona e région he tan kono emin jetti Allah kadi emin jetti sababu hamin keeɓi oɗo ñalawma kadi oɗo ñalawma o dañanomo guila wona hande no Ramata wini tan sa haali ko haaltano kadi ne jooɗoɗo mbasa dañde ko kalɗa Amadou Yaya yarni yimɓe guila oɗo forage arani Amadou Yaya waɗe Galoyabe guila ɗum ɗo arani kala ko hocci ko Dakar o hoɗi kono ko ɗo o hoɗi o addata ko ɗo e wuuro he o wiyama Allah jarama kadi o jarama min mbi ononon délégation garɗo bisimilla mon e Galoyabe garal jaam potal jaam emin mbiya kadi gardiɗo ɗum ɗo no Allah jarama o jarama yo Allah jurnu gurdam makko moƴƴina battane makko hoolede yettina fandare nde wondini ko tidde te Amadou Yaya mo gollondirɗa ɗo wona pour omo dari kala komo gollondira tawat neɗɗo o ene fawanamo e tabal o jaɓa ɗum o yaada e mum kala mo yi hen no jogori waddemo ko jam fo waɗata ko rokkile min mbimon ɗon ko sani d' abord weltanade fondation Abdoulaye Wolle Ndiaye e gardugol monsieur Abou Ndiaye kono mi wawa wasi wadde cité ardiɓe makko ɓe ko wayno Hammadou Sy ko musidɗo makko kono noon mi reftat e ko haalano ko tan yettude Allah yetta doyen Amadou Ndongo wonde kalnomi mbimi kanko o waɗi développement guila développement ko petit d ha développement wonti grand d hewɓen mbawi famde ko jiɗmi haalde ɗo ko o ɓooye développement diwan o hande noon so tawi oɗo fondation wino waɗana commune o ko forage uji en mbaɗi inauguré forage Sinthiou Garba en gummima Ganna Balol en gari ogo en gari ɗo ko yettere Allah no feewi puisque ndiyam koye compétence transféré koye charge commune jeeya kala balluɗo mo ƴoganma ndiyam ko an walli ko d' abord ko président de la république mais aussi walli ko maire de la commune donc en jetta Allah en jetta délégation o kadi une fois eɗen mbiya kadi bandiraɓe ɓe fof jarama délégation Abou Ndiaye fondation Abdoulaye Madina Gounass bisimilla moɗon Galoyabe oɗon bismeɗo ɗo so ɓenni Madina Gounass tan ko Galoyabe rewi hen wonde wuuro Abdoulaye par ce que to min puɗɗiɗi ɗon ɓooyi wona hande nden heewɓe ɗon nan ɗon daari jibinade 1974 min puɗɗiɗi nden gandimi Abdoulaye 74 75 min raɓɓiɗinde haala ka tan min naftorima Abdoulaye guila fondation arani minen mbaɗi fondé fondation arsugaji amen mbaɗi fondé fondation donc de emin jetta Allah kadi mawɓe amen min gabbino toon ɓe
kala min dañi aduna emin jetta Allah min jetta emin jetta Alaji Samba Ndongo on min gabbi Samba Jawli kamɓe mbaɗi ɗo ko yooɗi e Sénégal min jeeɓi ko min sukaɓe yooɗi min gabɓiɓe Kongo ha Allah waɗi gandal amen e Ablaye min kawride ladde min gondi toon min gurdi toon min jawdirani hamin gari ɗo e Sénégal min ko Ablaye waɗinimi ko mi wawa haalde ɗum kono kam onon on jii onon Galoyabe naaɓe on pawel guite moon on jii oɗo juma dariɓe ko ɗo min kirtoɗo noddumomi omo londoro mbimi Ablaye calmimo ha gani mbimi gonmi ko Galoyabe mbimin ma juma min puɗɗima hamin goɗɗi noon mi hersi haalandema kono noon joni emin ñaagui ballam oy so Allah jaaɓi mami noddu Abdoul Ba ma Abdoul Ba nelde haalis o neldi kam ko 3 millions 500 ɗum mbaɗi pavage juma amen o pavage faami ɗum noon Abou Ndiaye min ñaago Allah hoolare nde yo Allah law junnde o ko wonko min mbaddi hay so yiɗi mi siftinamo ɗo dariɗo nde min dogata toon nde min hecciɓe laaɓi temedere kono nde min jagga min naati kaso emin keewi toon mbanmi nelaɗo e makko karanmomi mbimomi Amadou min de ko ga gonmi yaato kaari mbeɗa jogui sakko tan moftal an aɗa andi ɗo kaali so wonata jaltina kaali o jagganami biye pour waɗede refilé yaha jayir mi anda saɗa siftoro kenen mbaɗi ɗum ko wona ɗum ko koye sukaɓe goro boneji ɓe jeeya kanko e Ablaye koɓe mbaddi ko mi wawa haalde o haali hen te wonko ceeɗimi hen Ablaye ne andimi no andirimi yo Allah yoɓon moƴƴo seydi kam calminali kadi ganduɗa ene gondi e weltare mawde saabu yiide koɗɗono oɗo mawɗo e duuɓi mum oɗo mawɗo e gandal mum oɗo mawɗo e andude sefsiraji din Cheikh El Hadji Mouhamadou Seydou yo weeli Allah woni mum so jaaɓi joddade men ɗo wonko saabi ɗo hono makko en noon ne keewi ɗo ɗum tagi eɗen ñaago yaafuya jinna e men seereɓe men ɓe kono eɗen belti no mbiyami e kala saaha ni amin gandi wona minen jaɓɓete mawɗo o sifni ɗum ɗo amin gandi yimɓeɓe ko dilliniɓe ko wona maire wona minen dilliniɓe ko Thierno Alaji Amadou Tidiane Ba dilliniɓe ko kaw Ablaye Wolle ɓe noon kala mon dillini ene hani dillude hande noon eɗen gondi e weltare mawde e arde galle kaw Amadou Ndongo ko kawam hono no kaw Ablaye Wolle Ndiaye woniri kawam ni kala ɗo kaw Ablaye Wolle woni so tawi kam ko ɗo e Sénégal foti ɓe o tawata ɗo ɓe yimɓe nayo ɓe o haccotto wottotto hirtotto ko heen o jeeya ko mato ko garmi hen ko joni mbattumi ɓe joyo woni ko minen tan joyo minen ñamdata minen jardata ha lelde yonto goto fof hoto galle mum so kaw Ablaye Wolle ari ɓe goppata haaju mabɓe foof hammuji mabɓe foof minen foof amin gandi waktu momin natata minen foof amin gandi waktu momin jaltata minen gondata koɓe kawira o moƴƴiɓe te kadi eɓe cembini kaw Ablaye Wolle eko watta ko sonno wonano kamɓe cembingol mabɓe golle ɗe jettorako ɗo kono kala ɗoɓe joddi e makko ɓe cembintamo koko wone wadde on waɗana Allah ko ɓe cembintamo koko waɗanta miskineɓe Allah ko sinona ɗum golle ɗe mbawa yettade ɗo saabu wona goto foof ɓe kaldata wona goto foof ɓe joddoto joni noon so tawi golle ɗe moƴƴi ko kamɓe mbaɗi ɗum noon kaw Amadou on jarama ko kanko noon wi yomin garɗo si babude cehilagal gongal hakkude mabɓe cehilagal ɓoyngal ngal o haali ngal minen ɗum hunde ko kaw Ablaye Wolle ko 1974 ɓe gandiri 75 inde Ablaye Gounas nantene nde ko kanko oɗo indiri ko Ablaye Wolle Ablaye Madina Gounas ko yettere Allah ɗum ko yettere Allah donc somin gari ɗo hande min garti koye galle amen min garti koye galle kaw Ablaye Wolle kanko wi yomin gar min gaddanamo forage mo 50 métres cube hono dendagal guure ɗe no dañiri ni taw kadi ko waɗa occupé solaire so Allah jaaɓi taw kadi ko dernière génération ko heddi ko jarani commentaire so Allah jaaɓi ma on paw hen guite mon so eɗen gartoyi ɗo eɗen gara udide forage o ko nden haala ka ɓurata hewde min jetti on ɓe mbiya noon Allah jarama on jarama technicien ɗi haralleɓe maɓe gara soɓe gari nokku mo cuɓino no kollomɓe ɓe mbawa wadde hen forage o so Allah jaaɓi mbiya Allah jarama on jarama